Je suis content de toi. Tu sais, la dernière fois là, quand il m'a dit, j'ai bien aimé. Avec qui? Johnny, chaque fois, les gens autour de mon temps, ils ont avant mon âge de gallo. Quand les gens mais notre téléphone, voilà, il y a beaucoup de arha galamon ha. Parce que mida, mino, mida, yero ara galamen. C'est très bien. Mokram on m'a tamparam, mida. C'est très bien. T'as d'ailleurs, à la problème, les gens fof halnam. Johnny, jagudo. Dum do ko récompensement ko cadeau ma e ko min jeyi anji min hokkuma chaque fois ne jiidamo tan noddam téléphone ala problème yo bernama deej bernama yo deej kala mi jimomi mi ara mi dogami haalanma so Allah jabi tim awjin sa ari no waye noni tan min mi jangintake dum mi jangintake dum hay mo yimana andi dum gay wadde gassi ne jiida sa yimu tan an haalanam ko heddi ko liggeyam gassi ok a jaram ok ñan fo ni tan inchallah mbeɗen yaha ɗo mi ara a jaram ñene fo yar ar galle to ko ngi hanke ɗiɗo gooti yo ar galle so ari tan mi haaltoyam heɓa temedde ɗiɗi walla o ñi o ɓeydan noon par ce que ɗum ne muusi ñan fo haaltoyde wiye ko kar hurduru moƴƴede wuuro oda connexion on alhamdulillah bismillah bani ma tam ay lawngol mawdo wuro ngodo sa joni yade hen lut set ala min mi tinata nangue sabu ko haaja mo tagi quoi haaja mo tagi mi tinata nangue mawɓe de mbiyatno haajo ay nangue voilà c'est ça so bismillah bam kan jinmi ko haalda e baba kanko o mbimomi mboɗo resa bi ba galle ha yo hawa aɗa andi hawa kay mbiɗa yingel voilà min nenam rokkuno kam hawa aɗa andi hawa bi ba galle bi galle on yahay wuri muri anda inde muri yo hawa min jiidodiri min e makko amin haala gilli nden ha joni on wiya mon amour mboɗo wiya mon amour amin mbaɗi amour goto kala nde waɗi amour godde o baba mi wimi resatama bamma ko no yidude rokkurimi du bamma ko wi mi haalde baba Ifra haalde makko o wi let o wi watta bamum cukalel ngel wimo yo ara ɓe mbaɗa dewgal ngal hay so won hurtaki taw après doye lewru ndu maɗa min mbaɗa yangue min mbaɗa fof baba wi let yahata o jaɓani reste o wi kadi min mi resata kono yero wat 16 yero ara yero wat 16 garɗo wullitade e garɗo ñawore wona gotum tawi garɗa wullitade haala gullitoɗo mbaɗa 16 newɗa sa ari tan a wi mi fiyat babam min hulɓini kam woto waɗir noon de ɓiɗɗo kadi alta hay jinnaɗo mum tan wiye fiyat ɗum a ari wullitade ɗiɗimo kanko mo yinma a haalna kam no famirami mi famiri noon kono sa haalni kam ɓiɗɗo toppito jinnaɗo mum heɗo woto toppitimo kadi mbasa yejidde a wi ka dokkanoɗo ka ɗanninoɗo gartuɗa ɗo ganduɗa debbo nde goɗɗa ladde sina neddiɗo kayisi a wiya humane wonɗon a humana ha addi debbo joni mbiya aɗa humana e goɗɗo o jaɓata ɗum a funtanmo minen komin keddora ko seeɗa min debbo mo gandumi ko investissement om wonno min jeeya galle hew konnguɗi min heddi ko ɗo jeeyi ɗum noon waɗa sees neɗɗo ɓiɗo wiyatamo fiye baba sa wiɗo fiye bama tan o heddiɓe kurat yeero joni no ɓayde haalni kam wona yiɗimo mboɗo yiɗimo kay joni mboɗo yiɗimo ha wuro min ko mo gandumi Côte d'Ivoire o ko kebnomi Côte d'Ivoire 1 million 500 mille mbaɗmi investir he mbimi tara ko somi yeehi wuuro mboɗo waɗa investir e magasin ou bien mi waɗa mi investir e boutique ɗum ɗon foof jarani yomi waɗa investir e debbo so debbo jibini janggo e jaam so dañi ɓinguel wona bénéfice guila nde o ari o jibinani guila nde o ari o jibinani woni investissement wonti perte ma niili joni noon min noon mboɗo yiiɗi kadi dañde ɓinguel a faami mboɗo yiiɗi dañde ɓinguel mboɗo yiiɗi kadi so maayi janggo e jaam comme babam aɗa anndi babam so maayi joni wiyete ko min mboɗomi wuuri wona wiyete ko mboɗo wuuri hay so taw o jibinani ko he komin tan o dañi a faami kono min mboɗo yiiɗi kadi reste somi maayi janggo e jaam somi maayi wiye ɗum ɗo de ko yoro jibina ɗum kono babam jaɓani ɗum ayi ñande jabbere won fuɗɗo haaltaki aɗa haala dewgal aɗa haala somi maayi baba mayani joni de ko ɗum tan on sukaɓe kala mum kalduɗo goto amen wiya so jomum maayi min mayani joni de a haalni kam mami noddu suku debbo minne mi namdo ɗum
mi haalda e bamum sugu debbo woni gellahi mi namdo mi fuɗɗo haalde bamum kamɓe fof ɓe jaaɓi babam tan woni ɗo wi let wallahi ɓe jaaɓi balɗe allah seeɗa mi suusa fenande mboɗo suusi arde e galle ma mi wima hawa no yiiɗimi taw yiiɗaka yidde ne heewi mboɗo suusi arde kadi mi wima bamum hawa kadi wi o jaaɓi rokkudem boyo taw boyo bamma ko jaɓani rokku min ndesodir ko babam woni asiyo o babam wi letta no fortirta bamma ni min e fortirta han noon mi noddata hawwa mi namdo ɗum mi nodda gellayi mi namdoɓe on saaha mi fuɗɗo erde bamma mi ha somi haaldema mi gayni nodduma mi haalama mbaɗa sees so tawi aɗa yiɗi dañde ko jiɗɗa ko waɗa sees ɓiɗɗo heñota ko e dow jina mumen min kadi mi yiɗa wadde erel komi kilifa wuuro he komi kilifa ngoɗo wuuro mi watta erel mami noddu hawwa sugo debbo mi nodda bammakko mi yaha toon kañum heccimi bammakko mi yahata toon min joddo min kalda mi namdo soɓe kaldi kam mi nodduma min kalda e bamma mi wiyatama hande mi wiyatama janggo hande jahara ala mi wiyatama hande de somi dañi tata mi wiya toon eyyi kono taw arandi faɗani euro faɗani euro kadi nana yaaha euro kadi nana yaaha euro daraki faɗani hey euro daraki ñalomaji ɗi kadi daraki mana jiɗɗa yaade toon joni ɓiyam yaro ya sa yeehi e balɗe mum yaha toon mi waɗa e ma nelaɗo mbaɗa e ma nelaɗo nodduma ngara kalden e balɗe mami yaha toon kono mami haalda e hawwa e bamum ala a yahar kay mi famarani yaha kay min gardo haɗo ma kay mi haalnimo yahar kay mi famarani yaha yero ero e hay kadi min e fawatan pérection mi haali ɗum nani mi haalama ɗum joni an e bamma nandi wulde koye sono jiiɗi hunde tan ma waɗe min no ɓayde haaldi kam oppude kam sago ha te gimmoɗa jaha mbo jogui haaji goɗɗi kowona kaɗo haala a haaldi kam nani mami toppiri ɗum kono wiidemi tan joni joni mami dawa nonɗa hami nangue yomi watta ɗum mami haalde maɓe poɗi ɓe woni imo jaha mami haalde maɓe ya mi salmini guiƴe ɗum ni tinoɗa jaha ɗo keɓa koɗɗi Angke waɗa vocal angadi yo mbaɗa vocal hande an oppu neɗɗo waɗa vocal tan gara aɗa wulla e mum an aɗa jeeƴi koye woni ko nde jammi wona womi komi connectide gomi koye haaldude koreji kono ko ɗum weeli
la ilaha illallah ko jimi ko weli boy ko min mo yitere ha pop armaji okay kadi ni jawra addude ko miijo rek miijo rek ara sori wurtam kay fo ada halta ko hiido ko wona mi tini ko hiido ko mi tinide cikku bonno jogida an ko hiido ko mi tinide okay biseli dasa do hol dasa ma armaji ha hol dasa armaji ngamenda ono ko do tan jodi be ala tan jay mayno mo hol mayno yawran fakka mana mo lotta hono tulmu do armaji an kay buri tulmu an kay ka buri tulmu mi ko motun ko no fiira e lawul ko piade lawul mo biir hanon ko bernama tutuda o yero yero gor fiira an halde yero hay gor fiira do ngandum de ham yanda hawre tallade ko nduro ko Allah jaadi mum ken malam ma ay hedo amu jin sa opani yero kalne pinmi kom jawr dem mako mo jokkondire mum mo haalan dum ko yero odar gaho ko heddi ko kalne pinmi so mi yido yero rek mi borno pedda mi wodo fiw mi andon debbo ara rofam ndeken ko ani mu nyanden yo ardo en o jarada sa opanta ke mi wada nyan won ngona ko nyakkude fu sidi wallahi kam ko nyakki fu ran tawno ala jiddom ko dum mettuma ko dum musma comme ci wulel mi yon tan do ne daga yitte gile won ci gule non comme ci wulel nor an mo yido an yidam min mi yidam baba kam ak ni wadi ni ana yidam min kay baba min jidim baawo mo yidama sa yidama non alla ni yidim alla ni yidim yo gode yidim yo kalne o fini wona are galle o jurni korla woni pittol no are galle mo mi noddu waajo téléphone yoma are galle ro o monton gorko na hala ni biña weltima non yara ko ha ngal dasa boy heddo ko an ko heddo ko amirinde may ko fi maran haw yabuma min ya cikku daw an kam mo andi o jodere maran wondo nan gerte bole haydara wawa gerte bole wadi mu no holko keji gerte bole ngol fuuti ngal dasa boy hendu haydara wawa hedo war connecté ma kalda e monde ma de yo boccone han hay gor soxlaay dum gonduda